Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sabab galle ko ardi kala ko saminde e juurade rennago fof mo limdu kala juuma walla juuna. Ɗon hannde ko dawol ngesa ceerno meɗen dawol weltare nde ganduɗa kadi Allah tan andi to mum kono neɗɗo o wawa sifade manggu mum e moƴƴere muftin e nder hende. So tawino a arnanimi en addande en ngal ɗo nelal ko hunde nde beltoɗen no fewi de hayso daɗe ɗen dokkani kam ma en erata no foti fof inchallahu mola. Bismil ilahi koye inde joomam puɗɗimi yimram bun Saydou Dine mi juule Muhammadu ɓurnaɗo windere mo adunaru tagira joom lesdi diine almudo wallam hakkille rokkam e timminde yimram bun Saydou Dine hoto tampo jilaw jogo fimde jeɗeɗa yoga ko jarɗa ɗo siraji diine maalo to belɗam wajuji zamzam e ka haala ceernam nder jewte diine ardi ko mbiɗo wiya e sifa umru ceernam Muhammadu Saidun siraji diine dokkaɗo timmal kala ilmu gandal l'islamu joycal aɗa huɓni diine kotonere giwɗa gurel e gangel e fof maɓɓe fof ma ko diine to yirlaɓe peñɗa e nder reedu Fuuta garɗa e Kolda ngam lewde diine ayi ɓurɗo windere gila Fuuta gijilon ko nden ɓernde yanana aresdama diine o yehi Makka wangi kala jokli timmi o juuri Muhammadu ɓurnaɗo diine gila ceerno hamme joom lesli gandal o haalino ceernam ene laaɓi diine waliyaɓe kawri aɗa laaɓi dokkal koto Allah joomen woni jobdi diine seeren ɓe kaali mbaɗi defte mbindi almuɓe jangi joom lampa diine aronti Muhammadu ɓi bajjo Aminata kame Cheikhu Tidiane ɓeydowo diine arokkama giɗugol e nder ɓernde annabi ha feeñi wajahika sunnaji diine aronti Muhammadu ɓi bajjo Aminata kam Cheikhu Tidiane ɓeydowo diine ko Qur'ana labiɗa e hadisaji annabi dokkaɗo sayfiyu l'islamu diine ɓamtoyɗo l'islam kala jokli mum joyi o saktino lawol Tidiane diine maldaɗo peewal gila feeñi timmal kadi wawi gandal gollirɗo diine maldaɗo nunɗal kala dokke joomen jamiraɗo walla yo ɓamtu diine mi yoɗama ceernam almuɓɓe ma fof to goni fof ɓe gande aɓe labti diine aɓe garɗi timmal e nder sunna peewal jaɓanaɓe gollal ko joom dokke diine ñande yontidaka tindane garɗa ha kota to giwɗa ka kisɗo diine daw sirru nder mum daw dokke ɓuure mum iwi ɗum to joomen ɗo deweteɗo diine koye sirru daka dewataɗo joomma duwoɗa ko jiɗɗa keɓa hayru diine ñande samedi hirda joom dokke yamira nayi jokli windere notima diine kala hoɓɓe bisma wajuji mbaja wasiyaji masiya e gondigu diine ko on jamma fecca
kala goto rokka ko ina hani nawɗa aɗa golla diine yogoɓe ko pecca ko qur'ana dokka ɓe hen ko sayfi hadisaji diine yogoɓe ko pecci ko salatul fatiha ngam julde annabi ɓurnaɗo diine ñande weeti altine ñande mum ne waɗi wone dahi ɓerɗe ceerigo gondigu diini allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ciftina en ɗo to gonɗen ɗo ko nokku men guesa ceerno to wiyata ɗo faaba hande ko dawol tengtidagol e diwan he foof kadi yimɓeɓe ɓe gardi e garal ngal ganduɗa gondugal e weltare e weytare e anniyaji tiiɗi goto hen kala hay goto forsaka hay goto kadi funtaka hay goto hen homtaka kala hen gar arde koye anniya mum tiiɗi e weltare muɗum ɗum noon eɗen ñagui Allah yo Allah junnanen ɗum yo Allah kadi hokke en baraji gonɗi hen ɗi enen kala e julɓe.